Albishir mon ummatore, musamman ɓe naftiranɓe be TikTok, e ɓen marɓe haaje ganyugo ceede ha nder TikTok. Heewi ɗuuɗi derɗiraaɓe contacti mi, maati mi ɗo ƴama mi, Adamu Haruna, min nani kubaru TikTok ɗo yoɓa. To goɗɗo ɗo waɗa vidéoji publia ha nder TikTok, malla bo ɗo laara vidéoji ha nder TikTok ɗi himɓe publii, procédure on no watta remplisa condition maɓɓe ha monetisa compte muɗum, watta TikTok ɗo yoɓa ɗum chaque fin du mois. Ɗum goonga na? E to ɗum goonga kam, nonnon man ɗo warata. Ɗo ɗum question je derɗiraaɓe ɗuɗɓe ɗo posina mi, hannde mi décidi ha mi wara mi réponda question moɗon may ɗo, mi holla on bo procédure no ɗum warete. Aran mi réponda question moɗon, wi ɗum goonga derɗiraaɓe, TikTok ɗo yoɓa banta luttuɗum réseau social ji, tel que Facebook, YouTube, et cetera. Non TikTok bo ɗon nder réseau social ji joɓanɗi. To aɗa waɗa vidéo ji a publia malla wara laara vidéo ji, procédure non watta remplisa condition ji maɓɓe. A mara ko ɓe mbiyata bêta du programme pour les créateurs. Warta chaque fin du mois, TikTok ɗo yoɓe. Mi anndi derɗiraaɓe ɗuɗɓe maran haaje faamugo non may ɗo no ɗum warete. Est-ce que enen fuu ha Cameroun c'est possible, malla bo ha Afrique c'est possible? Wi derɗiraaɓe c'est possible. Procédure ɗon no en tokkata, en ngala non may ɗo ha en accéda, warta en no recevoir deydey gain meɗen facilement ɓe koyɗum. E nden bo miɗo matina on, TikTok ɗon nder réseau social ji ɓurɗi hutinirego jotta, e ɓurɗi hoyugo hutinirgo malla bo ɓurɗi yoɓugo, e ɓurɗi bo condition maɓɓe saɗayi banta réseau social ji goɗɗi ha a remplisa condition ji warta TikTok may ɗo ɗo yoɓe. Ɗum pat majum mi tammi on hollugo ɗum de A à Z. Mais goɗɗo yamtoto e non mi watta mi créa compte may. Hedde ko ɗon derɗiraaɓe sey en anda hunde woore ɗon. Le plupart de meɗen yaake en ngari ha en créa compte meɗen, en ngaɗi erreur, en créa compte may dow laawol lamngol no haani en créira. Woodi ko ɓe mbiyata ba en mbi programme, bêta programme du créateur, ko bo programme bêta pour les créateurs. To ha compte maɗa TikTok a wala ɗum ni, andu ko ɗum 100 000 abonnés, ko ɗum 1 million d'abonnés a waɗi, TikTok fotayi yoɓuma, yoɓatama. Donc sey a mara bêta du programme pour les créateurs ha compte maɗa TikTok. To a yiɗi a faama TikTok maɗa e mari ɗum ko wala ɗum, no a laarirta, ngam may ɗo suive vidéo ji ɗo, ha on paama no on ndaarirta, on ngi'a compte mon on ɗo mari ɗum na ko wala ɗum. To compte mon ɗo mari ɗum déjà ɗo, min kollay ɗon laawol ngol on tokkata, on remplisa condition ji, ha on njaha on monetisa compte mon on TikTok. To compte moɗon wala ɗum bo, doole on sey on loro on créa compte kesum. On loro on créa compte moɗon à nouveau. Ngam may ɗo, suive vidéo ji may ɗo, derɗiraaɓe. Ok, derɗiraaɓe, ha mi holla on laawol ngol on tokkata on laara on yi'a compte moɗon TikTok, to on créi ɗum dow laawol lamngol, je ɓe poti ɓe njoɓa on yaake to on remplisi condition ji je haani on remplisa ha ɓe fuɗɗa on yoɓugo. Ngam may ɗo, mi nasta dow compte am TikTok. Ɓaawo to nasti dow compte maɗa TikTok, a laara sera gal jungo maɗa nyaamol les ɓe windi profil. Ɓaawo to a clique dow profil may ɗo, ba on ndaari ɓe banginani am profil am, sey mi wara ha dow diidi tati ɗi sera gal jungo am nyaamo gal dow ɗo, mi clique dow maaji. Ɓaawo to mi clique dow maaji, sey mi wara mi nasta ha dow outil pour les créateurs. A nasta dow outil pour les créateurs. Ɓaawo to en nasti dow maajum banni ɗo, en reena ɗum waɗa recherche ɗum tammi en waddango. Ɓaawo ɗum waddani en banni, sey a wara a laara nda ɗo to ɓe kolli en alama dollar, ɓe ɗo windi version bêta du programme pour les créateurs. Version bêta du programme pour les créateurs. Ɗo, ça me rassure que en ndaari alama dollar ɗo, ɗo ça veut dire que compte TikTok am ɗo tammi yoɓugo yaake to mi timmini remplisugo deydey condition ji ɗi haani TikTok yoɓa yam. Ba en ndaari ɗo. To a nasti nder compte maɗa TikTok a tawi ɗo wala ni, andu compte maɗa may yoɓata. Mi tammi nastugo nder compte je wala ɗum mi holla on. Ko waɗi compte may wala ɗum ngam mi créayno ɗum dow laawol ngol haani, laawol lamngol ngol haani TikTok yoɓa yam, kanjum waɗi ɗum wala. Amma compte ɗo nde mi créi ɗum dow laawol lamngol, ɗum wari. E derɗiraaɓe, nda deuxième compte ɗo bo ha en ndaara en yi'a compte may ɗo, to nga foti nga yoɓa dans l'avenir. Arande man ɗo to nasti nder compte maɗa TikTok, a wara ba en kolluno ha profil sera gal jungo maɗa nano, a clique dow maajum, ɗum wanginante profil ba yi, ɗum wanginani am profil am, sey a wara a clique dow diidi tati sera gal jungo maɗa nyaamo ɗo. Ɓaawo to a clique dow diidi may ɗo, ɗum maɓɓitanake ma banni, a wara ha dow option, a wara ha dow outil pour les créateurs ha deydey haɗɗo ɗo banni. Ɓaawo to a clique dow maajum, a reena ɗum waɗa recherche ha ɗum waddani ma. Ɓaawo ɗum waɗa recherche ɗum waddani en derɗiraaɓe quelque part haɗɗo en ngeno deydey version bêta du programme pour les créateurs. En ndaari ɗum wala, ɗum holli en deydey ka dow vidéo, ka dow live, moy, moy, moy tan. Ɗum waddanayi en alama dollar may ɗo. Ɗo ɗo mi defila, mi defila wala. Pourquoi? Ngam mi créayi compte am TikTok may dow laawol lamngol, dow laawol ngol haani mi créa, ha wona ɓe njoɓa yam, kanjum waɗi ɗum wala. Amma compte wa ngaya ngota ngam mi holli on ɗo, hanga en laari deydey bêta du programme pour les créateurs may ɗo, ɗum ɗo affiché. Donc compte wa nga ɗo ɗo, même si c'est combien d'abonnés mi mari, ɗum yoɓata. Ba on ndaari haɗo ɗo vidéo ji am, mi mari vidéo marngol 10 000 vues, 35 000 vues, mi mari vidéo marngol deydey ko watta 27 000 vues, 16 000 vues, wala no wala, mais malheureusement TikTok ɗo, ko ɗum combien de vues mi mari, ɓe fotayi ɓe njoɓa yam. Pourquoi? Ngam mi tokkayi dow laawol lamngol. Amma compte wa ngaya ngam mi tokki dow laawol lamngol, hanga to nga ɗo mari ko watta 10 000 abonnés plus 100 000 heures, 100 000 vues, ɗo mi recevay deydey ceede am chaque fin du mois. Mi tammi en ndaari derɗiraaɓe laawol ngol en tokkata, en paama to compte meɗen no mari bêta du programme pour les créateurs. Ngam may ɗo gooto nder meɗen fu yaawa laara compte muɗum. To a tawi compte maɗa ɗo mari alama dollariel je ɓe windi bêta du programme pour les créateurs ɗo, ma tam mi hollete deydey condition ji ɗi a remplisata ha a monetisa compte maɗa TikTok, warta chaque fin du mois ɓe ɗo njoɓe. E to a tawi a wala ɗum bo, ɗo fu ma tam mi tammima hollugo laawol ngol a tokkata a lora a créa compte kesum. Ngam to a tawi a wala ɗum ni, wala solution illa a lora a créa compte kesum. a fuɗɗita publigo vidéoji, malla bo a fuɗɗita laarugo vidéoji, ngam heɓa deydey no TikTok yoɓirma. Ha nder information ji je en mari, en andi jotta TikTok ɗo yoɓa ɓen waɗoɓe vidéoji publia. E information en mari bo, dans l'avenir, nder balɗe garanɗe, ɓe tammi waɗugo système je himɓe laaroɓe vidéo fu tammi yoɓego. TikTok matini himɓe laaroɓe vidéo fu tammi yoɓugo. A nasta a laara vidéoji 5 ko 10 ko 20 ko 100, ça dépend je a laari page ɗo, TikTok ɗo yoɓe en fonction de ko a laari may ɗo. Banta en andi siteji feere ɗo ngaɗa, aɗo nasta a laara vidéoji, ɓe njoɓe en dollar ou en euro. To banni TikTok fu matini, derɗiraaɓe. Ko waɗi ɓe ngaɗi non may bo, en andi ɓe ɗo ngaɗa, ɓe ɗo mari concurrence be réseau social ji goɗɗi lattiɗi. En andi TikTok ɗum je Chine. En andi réseau social ji goɗɗi bo tel que Facebook, YouTube ɗum je Amérique. En andi concurrence ɗon entre majum. C'est pourquoi que en laari TikTok yoofi deydey hoytima ɗo, ɗo yoɓa himɓe waɗoɓe vidéoji publia, e ɗo tammi yoɓugo himɓe ɓen laaroɓe man fu bo. Mais to yiɗi a waɗan vidéo a publia, to yiɗi a laaran, dole sey compte maɗa mara bêta du programme pour les créateurs. Tant que to a wala ɗum ɗo, andu TikTok ko ɗum 10 millions d'abonnés a mari, TikTok tammaki yoɓugo ma derɗam. Ngam may ɗo to a mari haaje majum, contact am, mi tammima hollugo no a créirta compte man, malla bo to a mari haaje mi créante, mi créane compte maɗa, mi yerɓitane a connecte ha dow téléphone maɗa. To a yiɗi mi holluma no ɗum créirta bo, mi holluma no a créirta be hoore maɗa, han ma ha warta dans l'avenir a holla himɓe no créirta. To a mari haaje majum ɗo, a contacta mi ha dow numéro je a laari ɗo windi les ɗon. Malla ɓen laaroɓe vidéo may ha TikTok ɗo, ha mi limtana on numéro am be fulfulde. 6 81 78 78 70. Ɗo numéro am deydey ka WhatsApp, on mata mi on bolwana mi gal WhatsApp. To a mari haaje créanego, ko a mari haaje hollego no a créirta, ça dépend, mi tammima wi'ugo condition ji may ɗo. Retenez bien que c'est payant. Derɗiraaɓe, to goɗɗo mari haaje majum, yoɓan on, nden min créana ɗum compte man, malla bo min kolla ɗum no créirta compte man ɗo. Mi tammi on paami. Ɗume on nafu waɗugo banni man ɗo? En andi leƴƴiji goɗɗi ɗon jur, himɓeji jur en ngi'a ɗo ngaɗa vidéoji ɗo publia tum, ɗo sukli ha TikTok, ha YouTube, ha Facebook. En ngi'a bana mere ɓe ngatta ɗum ɗo. Les gens se font des millions dans les réseaux sociaux. Mais enen en no kositiri ɗum babal ngal en njahata en bonna connexion men, en bonna wakkati meɗen, toujours en joɓatake, derɗiraaɓe, wakkati meɗen sanjake. Réseau social ɗo ɗum babal ngal a waɗata a heɓa ceede. Min bolwana ɗon mi goto mo réseau sociaux ɗo yoɓa. Derɗiraaɓe, ça fait plus de 3 ans hande miɗo waɗa nder réseau sociaux, alhamdulillahi, à 80% source de revenu am pat ɗum grâce à réseau sociaux, diga Facebook, WhatsApp, TikTok man, YouTube e ko nandi be majum. Mi wi on 80%, alhamdulillahi, mi ɗo jaynitori, miɗo heynitori be majum bo. Ngam may ɗo en ngatane ɗum hakkilo enen ma, surtout enen fulɓe. Ɗo on tan deydey ko mi wawata wi'ugo on, derɗiraaɓe. On ngettama, marɗo haaje fu to contacti mi, matini mi ko mari haaje, mi tammi on hollugo no watta ha kamma TikTok warta ɗo.